jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko siifa e kelle gaɗane jayndeji leydi Sénégal. Joni palen koye jayndeji ɗi. Altine 17 lewru août hitande junnaje 2025 ko siifa e kelle gaɗane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien honno jiwtono baɗiri e gardidi natal mabɓe batton ɓe mbi ko rapport d'exécution ko yowiti e budgétaire deuxième trimestre hitande junnaji 2025 ɓeyyinama ɓe kolliti noon wonde kay laamu ngu nen wuuri ko ɓuuri hattan muɗum ɗum ina tawe e nder jayde nde enno ɓe mbaɗiri ɓe mbitande ko ɓeydima ko yowiti e masse salarial o ko ina tolni e 22,9 milliard ɗum koto banggue ko yowiti masse salarial to ɗum ne tawe nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Walf Quotidien ɓe gari gam famminde ne firdi ɗum faccirde ɗum e nder jayde nde taw ko e hello mabɓe joyi ene tawe jayde Walf Quotidien no ɓe mbaɗi toon natal Cheikh Diba jagorɗo tambiɗo faggudu leydi Sénégal ha joni e nder jayde Walf Quotidien ɓe garti e din ɗon tuɓol ɗe ganduɗa kay jippinoma ɗoyete lamborko ngo Dakar ñande aljuma nde ɓe kollitino wonde kay leɗɗe kewɗe nadni ndiyam ko ɗum saabi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye yillinoma toon to Thiaroye gam yiidude ɓe ganduɗa kay kañumen goni e galleji mumen kibino nannude ndiyam toon to Thiaroye sur Mer ɓe kollitino ɓe garti noon e gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon e toon to Thiaroye sur Mer e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay Walf Quotidien jayde Les Échos kañum arti tan ko yowiti ko ganduɗa kañum woni rapport d'exécution trimestriel ko yowiti e budget woni tan faggudu leydi ndi ɓe kollitande ɓe mbi ko l'administration boit tout, mange tout et consomme tout ɗum firti tan ko l'administration woni tan laamu ngu ko kamen ñamiɗen ɗon koppareje kañumen kadi jarata ɗum ko noonne kadi ko kañumen kutortoɗen ɗon koppareje ɓe garti noon e ko yowiti e ɓeydugol ngol ɓe garti gam famminde en kam musimen e jaydiyankoɓe e wiide mabɓe noon dépense uji fon ɓuuri fakkidde ko toon to présidence wondude e primature hani toon to assemblée nationale ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Les Échos honno mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe e jayde La Tribune arti e on ɗon fannu kono noon kamɓe ɓe ɓuuri nayrade koko yowiti e ko ganduɗa kañum woni jillu hoorejo leydi ndi wonno toon to Thiaroye ɗum ko caggal ɗin ɗon inondation ngaji kamɓe musimen jaydiyankoɓe ɓe garti gam seyfirde gunɗon jillu ene tawe nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde La Tribune ɓe gartine kadi e kongude mo ganduɗa kañum woni e Bougane Gueye hukkiti ɗum foof ene tawe nder jayde nde musidɓe men jaydiyankoɓe garti e omo ganduɗa kañum woni woni chroniqueur biyeteɗo Badara Gadiaga mo ganduɗa kay nena fawa junggo ɓe kolliti noon kamɓe ɓe ganduɗa kañum musidɓe men jaydiyankoɓe wiide mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni nanguramɓe Badara Gadiaga toon to Paris lamorgo leydi France en mbaɗino kuccam hakkude men e jaydiyankoɓe ɗum ko namdade ɗacciɗgol on ɗon gorkaji mo ganduɗa kay kañum woni Badara Gadiaga ɗum ne tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde La Tribune koye on saaha jayde Direct News ari gam famminde en holno o gueɗe ɗe en jaari toon to Paris la France wiide mabɓe noon caggal nde o jagga waɗa e dow birdu ɓe ganduɗa kañumen goni sehilaɓe makko wonɓe toon to diaspora kamen kala pottitino toon to France gam namdade goppitgol omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga ko ɓuuri ko yawde e yaccade wondude Badara Gadiaga wondude omo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer kam Elad Diop hani e Khadim Ba e woɗɓe ɓe ganduɗa kay ko déteniji nene toon to suudu dumbirdu ɗum foof e wiide jayde ganduɗa kañum woni jayde Direct News ɓe namdima goppitgol ɓen ɗon ko ɓuuri ko yawde e yaccade ɗum ne tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde Direct News jayde Source A kañum arti ko e on ɗon rapport d'exécution
ko yuti e budgétaire deuxième trimestre ɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni Cheikh Diba e wiide mabɓe kay Cheikh Diba nena laña ene tekkina banggue mum omono kadi ƴetta ko wuli ko omo nawa ɗum toon to banggue opposition e wiide e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde source a ko wona ɗum ko ɓe garti on ɗon bilan mo ganduɗa kay ko koninkoɓe faabu mo leydi Sénégal woni sapeur pompier en mbaɗi ɗum ko caggal maggal Touba e wiide mabɓe noon ko ina tolni e 83 kañumen mbasi pitalu men won tan woni duttima e jomumen e ɗin ɗon accident ji ɗi ganduɗa kay mbaɗi e bolol fewde toon to Touba e wiide e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde source a ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e paludisme woni tan jontinoje toon to diwan mo Koungheul ɓe koliti noon toon noon hunde fuɗɗima toon fakkide ko ina tolni e 17 000 cas de paludisme ko ɗum woni ko waɗa toon enregistré toon to diwan mo falde nde Koungheul omne tawe nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde source a jayde point actu kañum arti tan koye o mo ganduɗa kañum woni Thiat noon mo ganduɗa ko jinalanke jeeyaɗo e on ɗon groupe biyeteɗo Kergui ene wayno tan noon Thiat ko kanko kay yaltini sengal Gulde Diaw fewnude ɗum e laamu o Pastef e wiide nden musidmen janiyankoɓe caggal nde on ɗon singal yalti ɓe ganduɗa kañumen goni jeeyaɓe kanɗon lande Pastef dokkanimo hay saaha goto kañumen kay nana jabtomo e ɗin ɗon ɓoggi karale keesi ene tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde point actu jayde nde ganduɗa kañum woni Vox Populi ko hen arti ɓe mbitan nde ko caggal nde o yaltini on ɗon singal mo ganduɗa kay innira ko projet bi ɓe kolliti noon wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni jeeyaɓe e kanɗon lande Pastef kañumen kay nana jana e dow makko gam jabtademo omo ganduɗa kañum woni e Thiat caggal nde o suuti ɗin ɗon konnguli on ɗon single makko mo yaltini kono ɗum ko ɓe garti e jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ngo waɗi toon to Thiaroye sur Mer ɗum ko caggal nde ɗin ɗon to ɓooli jani toon hani gaddi yolayru toon to Thiaroye to ete ɓe garti kadi e ko yowiti e budget woni ko rapport trimestriel ko yowiti e budget woni fagudu e leydi Sénégal woni lewru avril kam e lewru mai kam e juin ɗum ne kadi jayde nde arti hen ene tawe e nder jayde Vox Populi jayde l'évidence kañum arti ko e namdade beele CAF koko jogori wadde losko ɗum ko yowiti e on ɗon élection président fédération sénégalaise de football mo ganduɗa kay Abdoulaye Fall suɓama ɗum e wiide mabɓe noon beele CAF jogori ko wadde losko caggal nde Madi Touré tuumi wonde kay ene waɗi mbuñaari ɗum ko yowiti on ɗon fannu musidmen jayniyankoɓe garti hen ene tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde l'évidence Rewmi Quotidien woni jayde coftal balɗe nde kañum arti ko toon to Angleterre e mo ganduɗa kañum woni ɓiɗɗo leydi Sénégal najo biyeteɗo Nicolas Jackson ɓe mbi koko Nicolas Jackson caggal nde Chelsea holliri o wala e programme muɗum kanko Nicolas Jackson e won tan noon o suɓima on ɗon club ɗo jogori e faade ɗum ne tawe nder jayde nde ɓe garti kadi e afro basket masculin ɓe mbitan nde ko caggal nde Sénégal fooli équipe gendijo mo leydi Mali Sénégal ma huccodir équipe mo leydi Sud Soudan ɗum ko yowiti e barrage uji ɗi ko yowiti e on ɗon fannu woni afro basket masculin jayde record quotidien kañum arti koye ɓen ɗon ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɗiɗo taw ko milieu de terrain ji Lamine Camara wondude mo ganduɗa kañum woni Pape Matar Sarr kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe kolliti kay wonande ko opération pattam lamijo woni ko club aji mabɓe mbaɗi kamɓe ɗiɗo foof kadi ɓe mbaɗi délivré ɗum ko woni ko wiyete ko passe décisive wonde kay ɗin ɗon club aji mabɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno on rubinanade ko sifa e kelle gaden e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jaydeji wonata ko janggo so gena haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.